bandiraɓe musidɓe tedduɓe wottiɓe hakkillaji mumen e hayaw moɗon hono SD TV walla mbiyen sukaɓe Gunas TV. Mi yetti on woni kala to woni ene woniri sikki ala en gatti ɗo tan actuellement sifsinde bandiraɓe holno seeno wawata heɓorade e nder YouTube o walla e nder internet o to jomum wawi yidde hebde mo fof ina wawi yebde mo ha nder Google o ha e fof. Sa naati oɗo table ɗo mo jiiɗa o binda sukaɓe walla mbaɗa SDTV espace Gunas, SDTV espace Gunas tan ma yi addanma vidéo ji ɗi natta mo jiɗɗa yebde jeeɓa mbaɗa abonné ɗo less ɗo. So tawi a waɗi abonné kala vidéo nannaɗo ma waw hebde ɗum message e téléphone ma ɗum yawde e yaccade. bandiraɓe ine nodda e keewal ine nodda e peewal nde mbawata wadde abonné e chaîne he mbawen nawde ɗum to jiɗɗen weccin ɗum ɗo. haaɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. SDTV Gunas on calminama kadi on juurama on beltanama moƴƴere kadi on ñagama kono tigui ko musidɗo moon hono seydi moon koddiɗo Gunas ha hande e ko weltire ko weltara tan e SDTV e sukaɓe dennagal sukaɓe taweteɓe nder SDTV e mawɓe en calmini en juurima en beltanima e ha hande tan ko arti tan hono ceerno men Ousmane Touré ko haali ko e SDTV Gunas ko weltare noon e ko yahata ko woni ɗo mum ko hunde wonde kadi jooɗi machallah ene mbiya kadi ɓe timmoɓe jokku golle wonde ko nori fayida no fewi e ko salminde noon kadi ha hande yafnade kadi bandiraɓe fof ɓe tinnotoɗen garen mbaɗen abonné e nder diyaɗe inchallah fof kala ko mbawɗen sohlude ma en dañde ma keɓ men toon e kala ko yiileteno banggueji kadi ayita e temen pulaɗo ne wiiya ko hoynanteno so saabi tan hoccete en weltini bandiraɓe kala assalamu aleykum bandiraɓe yeeɗiyankoɓe SDTV ha joni kadi eɗen garta e poste ɗo moɗo Aliou Diallo question ngaji seeɗa. Aliou Diallo hoɗi yiyandema SDTV no ardi ni? eyyi ko noon tigui no mbiɗani tan SDTV wonata ko goɗɗo fewde machallah te kadi eɗen belti hen e ligguey mo gollal ko weltare tan eɗen kadi eɗen mbiya bandiraɓe tinnoɓe yo abonné ɗen moƴƴi e sabu ko nafoore men kala. seeno no ardi ni holko jiiɗa ko ɓurata weldema e nder scène he hol kadi ko mbasiyɗa seeno ko fotata wawde waɗede hen taw ene yaari e ko sakkiti ko woni Gunas o. eyyi ko noon tigui no mbiɗani tan ha hande seeno kadi foof ko innede adi taw welde presque SDTV e firo muɗum ko sukaɓe Gunas sukaɓe Medina Gunas jeeyi seeno futti kadi ko ɓiɓɓe wuuro ngo kadi gollata hen kadi gueɗe mbaɗe noon fof kadi dennagal ko sohleteno e banggueji ɗi ene yiiɗo ene adde e waɗe hen wonde gueɗe firti tan ha hande o adi adi fayida belti hen no fewi. holko mbasiyɗa on mo ganduɗa ko jeeyaɗo Gunas taw pour jogade o rôle holko mbasiyɗa ɗum e wawde wacce hakkille ɓe sukaɓe Gunas ko jahata e dow mumen ko par ce que yidde taɓan sukaɓe Gunas wona ɗo tan jogori haali. eyyi ko noon tigui ko wasiyta tan ha hande tan wiide tan sukaɓe Gunas yo tinno tan e koye mum ha hande jaggodira no fewi jaggodira e juuɗe wallodira minen foof kadi tine goɗɗo kadi koko woni ɗo e saabu sukaɓe Gunas enen foof nden ligguey wona goto tan jeyyi enen foof nden ligguey ko weltare tan ha hande. e ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko enen fof nandi ko musidɗo moon Aliou Diallo ɗo e sukaɓe Gunas TV en jetti dendagal bandiraɗo mo ganduɗa ko mbaɗɗo hen abonné jogoɗo waɗɗo hen jogoɗo wadde hen abonné e jeɓɗo goɗɗo beltiɗo min battima hen min beltodirima hen hono dewɗo e basan ko nonne kadi Bassirou Sow Seydi Cissokho e dendagal taweteɓe galle hen mo limi juuma mo haali Foudio ɗum noon on jafnama kala ko tawɗen hen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. eyyi ko noon tan ha joni ene hettani en to banggue karallagal to hono musidɗo meɗen hono Bocar Sow ene hettani en to karallagal to e jettimo no fewi gorko mo Sinthiou Konko diwan mo Tambacounda kanko kadi ko beltiɗo ko sukaɓe Gunas ñaade mum ko kanko jaggani en caméra o Bocar Sow min jettimo no fewi Aliou Diallo a jarama no fewi. jarama to jarama en beltanima no fewi eɗen mbiya kadi yo tinno yo ɓeydu tinnade tinnade saabu ko gandanɗa hunde heeɓi toon hunde tinni so neɗɗo noon hettanima e on banggue jagganima ɗum ha tiiɗi vraiment ko tinno no fewi eɗen jettamo jettimo no fewi yidde makko e wuuro ngo kadi il faut kadi o yette hen no fewi inchallah bon weltanama no fewi eɗen mbiya kadi yo jam kisal nden ko yo won men enen kala Seydi Sow e ɓiɓɓe fulɓe kala